weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to gurela umarli to dial to Diofana to hoore fonde to Dabiya to Kobbilo to Wudduru to Ali Wuri to Sadela to Guijilon ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Baydi Kawsar to ndulmaji dembe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie aseta hande o leydi Mauritanie jeytama tawti leyɗele kay siggotoɓe e yeeyoɓe gaz e nder windere he to leydi Mauritanie ha joni ma en kaali jillu député Ghali Mamadou Diallo jillu makko wone wadde oɗo saaha kala e nder dongre Europe to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendiɗi o waɗi lancement projet moɓe mbiyata projet mo promen on projet noon waɗi ɗum ko toon to Koungheul jaru mum ne ƴiime ha capantati e jeegom milliard taw ko franc CFA to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde machine aji mabɓe mbaɗi intercepté drone goto woni lanel tokosel ngel wondani pilote tawi ko dimnuguel pettoje kewɗe ene weeyi e camp militaire mo Tessalite e nder falde Kidala to leydi Burkina Faso ma en kaale jillu Mouhammad Idrissa Déby Itno hoorejo leydi Tchad tawteɗo e jillu mum toon to Ouagadougou lamorgo leydi ndi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumara Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Palestine to leydi Israël ha to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. Kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to Corée Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiri no feewi yoga docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to Corée Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 683
55 12 so tawi non gonda koto jimbe jokkondirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonda koto leydi France jokkondirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e moɗoma. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kiska fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ko jaadino ɓala wala dana wala kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni certa hen ha laaɓa taw sekaka. gorko mo melga wuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tijane Diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu ene yawrata ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leeci kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi mosa ƴettat ɗum joni mosa nofuru façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni mbiya alhamdulillah. gorko mo melga wuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawteɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawteɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala taweɗo sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbadden dando faade makko. Mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue komani ganke hen banggue gando bindi gandal memotongal joguiɗo gandal tawi ko gandal memotongal gandal kadi jaadugal e nundal. Mande Massa Keita ko gorko pullo gandaɗo e nder windere he kala ha tengti e nder dongre Afrique to kanŋe o ƴiggete to leydi Mali, to leydi Côte d'Ivoire, leydi Mauritanie, to leydi Burkina Faso, to leydi Angola, Mozambique, Zambie, dendagal leyɗele to kanŋe o siggate kala hen mo mbiɗa Mande Massa Keita ma wiya wo hayatto ayi gando ayi nunɗuɗo. Mande Massa Keita gandal makko ɓuuri yarude koye ngaluji tawa ko ngaluji cuuɗiɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe jama e bauxite kala dendagal gollotoɓe on fannu saɗiɗi yitade hoore maɗa joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina jokkodire Mande Massa Keita. Mande Massa Keita hay goto meɗata wiide o ñamini ɗum mbuɗu mum tawi wona gandanɗa hoore maɗa haaju mum ne humti. Mande Massa Keita tengtinde nundal makko ko ɓuuri hawnade e golle makko o jaɓata ñamde e mbuɗu goto o jaɓata avance o jaɓata gandanɗa hoore maɗa hoore kuɗol so wona o gollanoma ha haaju ma humto ɓerde ma ɓuuɓa itta ko kaldun ɗon joɓamo.
Mandema Sa Keita sali tan ko jamfa Mandema Sa Keita gorko pulo hen bangi mani ganke hen banki oɗo saha mo tawe to leydi Mali to nokko biteɗo Ségou sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 95 Mandema Sa Keita ko nonduɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ceerno Djiby Sy ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne nonduɗo sanne ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawraɓe ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Djiby Sy on fannu ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Djiby Sy ene yawra ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabruji ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne so yennama ka miskino safruma tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy dendagal rafi mbawɗa wondude dendagal haaju mbawɗa jogade on ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA walla mbiyen ujunnaji jeegom o guya ceerno Djiby Sy ewɗo saaha joni tawe to leegal nette ka nokcot lamorgo leydi Mauritanie so tawi a yiiɗi jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone appel ko numéro makko WhatsApp kadi mbatta ko 47 22 80 84 so tawi a heɓani ceerno Djiby Sy aɗa wawi noddude ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto e nokku goto numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihar so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere oguya walla keefa kartal ujunere neldamo to WhatsApp makko kalanamo indema e inde nenema ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ceerno Djiby Sy listihar waɗirte ko ujunnaji ɗiɗi woni 2000 franc CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money koye on numéro mbañata kalis o kala indema inde nenema o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni on numéro mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira nogas e ɗiɗi lewru colte woni février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya habruji mon e demgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate e ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba habruji men e demgal Pulaar ko adi habruji mon noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene fecca sunare mum e sehil men keɗotoɗo en no feewi hono biyeteɗo Mansour Gako noon mo leegal premier gorko mo guijilon kanko e dendagal miñiraɓe makko e bandiraɓe makko kala eɗen pecca e mabɓe sunare ustade jinnaɗo mabɓe debbo biyetenoɗo paɗɗugel si noon ko aljuma hanki kikiɗe o hooti e joomi ko to hôpital mo Nouakchott ko aseta hande o wira toon to saare gonga nde leegal Liksara en donima dendagal
dendagal liksebe naɓe kala e dow inde laru gise en donima dendagal ɓesguji liksebe kala so noon kadi to banggue guijilona e dow inde mankasi ena donima dendagal guijilonɗaɓe kala kono noon kadi eɗen pecca sunare men tawi koye dow inde ceerno Mamadou Ousmane Sall ko almami legal premier eɗen pecca sunare men dendagal premier naɓe kala en donima almami o nde wonnoon kadi ko gurdaɗo toon kadi ko jokkodirɗe mabɓe no fewi en donima kadi dendagal premier naɓe kala kono noon kadi musidɗo men Mansour Gakou ene yetta ene jarna dendagal premier naɓe liksar naɓe dendagal bandiraɓe to mbawi wonde kala arɓe kay e keewal walluɓema kay feccude e makko sunare dusɓe walludeɓe kadi dusde jinnaɗo o ha mofta toon to saare gonga to liksara eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗorɗen jagorgal kalfinare ko fati pétrole et énergie mo leydi ndi hono biteɗo Mohamed Wulo Khaled o holliri tigui wonde ko aseta hande no gasi ɗiɗi lewru colte bateau gadano tawi ko dimduɗo gaz noon tawi on gaz ko ciggaɗo e nder woydu witedu Grand Tortue Ahmeyim tawi kadi ko gaz ko woydu gaz no leydi Mauritanie nde leydi Sénégal ndendi on bateau gadan noon dimduɗo gaz ummima tigui e nduɗon woydu eɗo saaha joni gam yaade kay yeeyede e nder windere he ko étape paydinde noon wonande leydi tigui ha tente leydi Mauritanie ko fati kay e oɗo saaha joni tawtoyde leyɗe taw ko leyɗe kay ciggotore kadi ko leyɗe jeeyo joguiɗe gaz e nder windere he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗena Mohamed Cheikh El Ghazouani holliri tigui wonde Mohamed hono biteɗo Mohamed Wul Cheikh Wula Bedda ko gardiɗo Tazour o holliri tigui wonde horejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ƴetti kay peeje no fewi ƴetti kay peeje kala gam ƴellidde ngal ɗo catala bitegal Tazour ko fati ko wiyete dépense publique mabɓe horejo leydi ndi ɓeydi ɗi noon dépense uji hano hannirta ni tawi kadi dépense publique o haɓade basala e wallude miskineɓe nder leydi he o holliri kay wonde oɗo saaha joni Tazour dépense publique muɗum yettima kene ɓuuro 50 milliard tawi ko haalisa goya e limore hinne de holliri kay Ghazouani de ari e jappere laamu en 2019 e ngan sanga Tazour joguiɗo tigui dépense mum publique wonno ko 7 milliards 200 millions e oɗo saaha joni ɓettima kay ha ɓenni yettima ha ɓenni 50 milliards tawi ko haalisa goya o suuti ɗina konngudi noon koye saaha kay lancement tigui ko eɓɓore ɗe mbiyata tamira de Tazour tawi ko Mohamed Cheikh El Ghazouani waɗi lancement on programme ñande alkamisa ɓennuɗo to stade biteɗo stade de la Saline tawi ko stade biteɗo stade de la Sadina ko toon tigui ɓe mbaɗi lancement ko fati tigui e nde ɗon eɓɓore o holliri tigui wonde hande e oɗo saaha joni Tazour population Tazour woni tigui yimɓe yewtiɓe e cetal Tazour tawi ko miskineɓe ɓe jettima tigui 3 ujunere foyre woni famille tawi kay ko miskineɓe yewtiɓe e ngal ɗo cetal bitegal Tazour ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen député maire mo Nouadhibou biteɗo Hassana Bellali El Qassena Bellali o waɗi visite makko tawi ko visite terrain ñande alkamisa ɓennuɗo o e nder yoga e gollode tawteɗe e nder Nouadhibou ha tengti noon to cuuɗi cafriɗi e nokkuji tawi ko station ngaji jarnoji wuuro Nouadhibou ndiyam robinet aji wonno Modibo visite o noon jillu ngu ko ƴewde kay holno golle ɗe jarata so tawi kay golle ɗe ina ndewi lawol so tawi hormotoɓe tawi kay gollotoɓe ene kormi tigui gueɗe jamiraɗe ɗe so tawi kadi ɓe ngala caɗele kanko kala nokku noon kala nokku to yetti kanko tigui tawi ko député maire o kala nokku to yetti e ɗeɗon gollorɗe omo ñaago omo sembina kay gollotoɓeɓe nde mbawa tigui toppitade kay golle mumen hano hannirti guila arde e waktu wawa kadi joɗade ha waktu jippiteɗo yonta tawi kadi ene yaadi e laaɓal ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen haalis kewɗo dirtinanoma walla mbiyana hujjanoma e nder pharmacie hôpital national mo Nouakchott on haalis noon ko teska kay ene qiime ha kene ɓuura 100 millions tawi ko haalis ɗugoya sagataɓe tato noon mbiyama hen teeb e nder nangganoɓe hen tato kay e oɗo saaha joni nana cayi cokka e oɗo saaha joni heddiɓe ɓe noon wonɓe hewɓe kadi nangganoma ɓen noon mbawino woppitede tawi koye goni koye sous contrôle judiciaire ko ministère de la santé noon kañum portano plainte caggal kay teskede ɗeɗon koppereje kewje no fewi mbiɗen kene ɓuura 100
temedere million tawi kay teskede ne majji e ndera oɗon hôpital e ndera pharmacie oɗon hôpital ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen député Kali Mamadou Diallo oɗo saha kala mo tawe jillu makko e ndera dongre Europe woni mujibu jillugu noon ko jodda toon ko ardi kala e ɓesguji Mauritanaɓe wurɓe toon e hettade caɗele mumen kadi e famminde e famde gonka mumen kamɓe ɗan yankoɓe tawateɓe toon to dongre Europe e saha ñalawma e saha noon e sa e kala saha noon oɗo saha kala noon omona joddo e kala saha mo joddo tigui e ɓesguji tawateɓe toon e pelle wondude institution ngaji kewɗi tawi ko institution ngaji institution international uji ñande sappo e jeenayyi février no 2025 e ɗo gonɗen ndu o joɗinoma toon to Bruxelles e laamo o yettino to Bruxelles lamorgo leydi Belgique tawi kadi kañum woni lamorgo dawrugol Europe ñande nogas février 2025 o joddima toon e commission o joddima toon e commission générale o refusé zapatride woni catala bitengal woni tigui hono joddima toon e commissaire général catala bitengal CGRA mo Belgique o yewtide mabɓe ko heewi noon gonka Mauritanaɓe wurɓe toon tawi kadi e oɗo saaha joni ko ƴeewoɓe tawi ko ɓesgu Mauritanaɓe wurɓe toon harjinɓe kayya nde mbawa tigui respectede mbawa tigui hokkede haqqeji mumen ha timma mbawa hormede tawi kadi ko wonɓe toon e ɗaɓɓade ko fate asile ƴewde asile o holliri kadi o holliri ki wonde justice tigui o holliri tigui hon hoolare makko mawde no fewi o holliri kadi ma ɗum wat gartama mawka no fewi aljuma hanki no gasi go lewru février o joddima noon e parlement tawi ko parlement européen o andiniɓe kay ko fate gonka dawrugol gendi Mauritanie e oɗo saaha joni gonka Mauritanie tawete ko jonte noon jonɗe kewɗe noon faade kayya e jonɗe kewɗe noon gila kay o yetti toon to Europe omona jokki wadde kayya ɗen jonɗe wonande kayya institution ngaji wondude ɓesguji men tawateɓe toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen ARAP woni agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiitiɓe pawi juuɗe mabɓe e réseau mawɗo no fewi tawi ko dartanoɓe wadde trafic fo médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani e nder Dakar tawi kadi koye ballal gendarmerie nationale ɓe teeɓima noon médicament ji kewɗi no fewi ɗi moƴƴani wondude document ji administrative uji taw ko document ji fenade e ɗum noon ɓe teeɓima ɗum noon oɗo saaha joni kay ɓe mbawi teeɓa ɗum ko taw kadi ɓe teeɓi ɗum ko toon to witte yoffa sagataɓe tato kadi teeɓama hen kono noon hono mawɗo réseau o e oɗo saaha joni suwa yitede koye jiilo cattuka ɓe goni e muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Ziguinchor ko babiraɗo goto mo nunɗani jaar walla sagata gorko mo duuɓi 36 mo nunɗani kañum tigui wiya toon teeɓ aljuma hanki o toon to Ziguinchor o tawa noon ko wonno tigui ko yidde kay wadde viol sukalel dewel toksel e guel duuɓi 6 to leegal bitegal Santhiaba e saaha kay yimɓe leegal ngal gonno tigui e mariage welnere mumen kankone ko ɗon tigui o yinno wadde ya Zeynaha e guel ɗon cukalel dewel toksel guel duuɓi 6 nden noon o bettama ɗon gulali gulli kay o yiɗino dogde kono yimɓe leegal ngal kadi mo dogde jiiɓe makko kay ene mbaɗama ko wiyete lynchage woni tigui yidde ittude fittanu makko ko police dandimo e juuɗe ɓene e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe enquête kadi udditama hen ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen suka debbo goto biteɗo Thiam toon to Mbour no fasni pasnoɗo ndiyam kay ha fasi rufi e kaw mum tawi kadi kawiraɗo wona celluɗo wona kattanɗo jogui cellal no fewi o rufi mum ɗam ɗon ndiyam on suka debbo de kañuma darino yeeso ñawoɓe to tribunal mo Mbour kawiraɗo noon ene wiye Layra S ko kañum tigui porti plainte baɗum debbo o noon ko kañum tigui suka debbo o kañum wonde makko oɗo saaha kala caggal kay kawiraɗo wona tigui karɗo cellal kawiraɗo no holliri e kala saaha omo huuɗo ɗum omo ƴetta ɗum waɗa ɗum gueɗe kamtorinde no fewi ñande o rufata e mum ndiyam noon o naata suudu mum holliri tigui wonde o fotani nadde nder suudu mum tawi wona e yamirore muɗum ko ɗon tigui o yeehi wulli ndiyam ha wuuli
o ari o wanji ndiyam ɗam e ona kawiral kañum tigi portimo plainte suka debbo noon taƴanama lebbi jeegom e kaso tawi kadi ne yoɓa 25 000 dommage et intérêt faade kawiraɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Koungheul Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o waɗi aljuma hanki nogas go lewru février woni colte coup d'envoi ko fati e puɗɗugol oɗo projet biteɗo Promoren woni projet de mobilisation des ressources en eau de Nyanija polongo ɗum noon jaru oɗon projet noon ko 36 milliards tawi ko franc CFA ɗin 36 milliards noon e nder temedere kala hen 92 woni 92% hollirama tigui ko boña woni banque islamique de développement kañuma e financata oɗon halis boña walla mbiyana état mo leydi Sénégal kañuma yaltinte tan ko 8% keddiɗi ɗi mujibu projet o noon ko kala hitande kay wawde rendinde e siggade kay fodde kene qime ha 46 piccal jeegom million tawi ko mètre kiba ndiyam tawi ko ndiyam biteɗama o douche ɓe mbawa kay ɗam ndiyam noon ɓe mbawa tigui hutorade e rosde kay kene qime ha 1 hectare tawi ko leydi ndemeteni e nder ndeɗon falde tona to Koungheul ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumim to leydi Mali sennumi leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena ko aljuma hanki no gasi go lewru colte wonno tigui wonno tigui wirwirde on biyetenoɗo Souleymani Cissé noon ko Sinasra woni tigui baɗannoɗo filmeji dowluɗo no fewi e nder dongre Afrique ko guila alarba 14 lewru colte sanga 15 woni 3 o yaltuno aduna toon e nder Bamako lamorgo leydi Mali o wira noon ko sanga 15 woni tigui sanga 3 to Bamule to wite Ñarela kanko Souleymani Cissé noon laabi ɗiɗi o heeɓino tigui jeenari ko fati tigui ko wiyete étalon d'or tawi taw ko jeenari battedi kala saaha to fespa ko ɗum noon tawi koto étalon d'or moɓe mbiyata tigui étalon d'or mo yeninga hena jeenari garawinidi noon koye film makko film biteɗo Bara woni tigui golle o hebno jeenari ɗiɗiɓiri ndi noon koye film makko mo tourno tawi on filme o iñi ɗum ko finiye noon woni le vent walla mbiyana hendu o hebno ndiɗon jeenari sakkitindi ndi o hebno noon tawi ko wiyete carrosse d'or ndina jeenari noon ko international o hebno ɗum koye festival de Cannes bannoɗo en hitande 2023 Souleymani Cissé noon siftindon jibinno ko guila hitande 1994 toon to Bamako o yalti aduna mbiɗen ko ñande 19 lewru février 2025 ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi intercepté drone tawi ko drone waɗi tigui lanil tuksel kengel alda e pilote ene rimdi pettoje kewɗe no fewi ɓe kolliri noon ko aljuma hankino gasi go colte sanga 15h10 woni 3h10 ko nden tigui ɓe mbaɗi intercepté guel ɗon lanil ɗe guel détecta noon ko guel diwa tigui e guel weeya e camp militaire mo Tessalit noon tawe tigui e nder falde Kidala ɓe kolliri noon ɓe kolliri caggal kay ɗum drone guel sami e leydi guel yani e leydi tawi kadi guel explosé ani woni tigui guel fettani hay goto gañaki hen hay goto hen kadi wasani hen fittade mum fama noon udditi hen enquête jaƴƴono fewi kay mbeɗene ande kay guel ɗon drone guel holto guel ummi e holko wonno fandare maggel e oɗo saaha joni ɓe ƴetti ko wiyete carte mémoire guel ɗon drone guel eɓeɗe mbaɗa analyse beele tigui eɓe mbawa andude holko wonno fandare e holto guel ɗo drone holto guel ummi e holto guel huccino ɓe kolliri noon ko kangel watti lawol ɗiɗi ɓiwol keɓe mbaɗa intercepté drone e oɗon nder deɗana falle saabu drone gadano ɓe mbanna ɗum intercepté ko guel ñande 11 lewru février 2025 ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Bamako jaɓɓima batu tawi ko batu leyɗe tati renduɓe ndeɗo fedde witende AES woni alliance des états du Sahel batu ngu noon ko aseta hanki o ko aseta hande o nogas ɗiɗi lewru février e aleta janggo nogas 3 septembre nogas 3 février 2025 ngu joɗoto toon e nder Bamako yidde kay laamu yimɓe hewɓe taw ko yimɓe laamu woni ministre uji kewɗi jeeyaɓe ɗeɗo leyɗe tati woni Burkina Faso leydi Niger e leydi Mali
mbawi tigi arde tawtorede nguɗon batu tawi mbiɗen kamɓe kala ko ministre uji ko ngollo noon woni lawol garonigol ko batu fon goni kay mawnude tawi ko ɗeɗon leyɗele biteɗe AES ene juɓɓina nguɗon batu e nder Bamako tawi kadi batu ngu ne rendini ministre uji mabɓe halfinaɓe ko fati e défense e halfinaɓe ko fati affaire étrangère e halfinaɓe ko fati développement kala mbawi tawtorede e joddade nguɗon batu mbiɗen wangu to jottongu to Bamako ñalawma hande ñalawma janggo siftinde noon gila kay AES woni alliance des états du Sahel gila kay tafa ñande jeegom lewru juillet 2024 to ñaame faade oɗo saaha joni hono nguɗo batu mawnude meeɗani taw joɗade ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe ɓe brigade de stupéfiant woni tigui dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade doroko e gueɗe baɗe noon mbani tigui e unité ji goɗɗi kewɗi tawi kadi koɓe mbaddi junggo e fandu ɓe mbaɗi tigui descente mabɓe mo walanteɗo Allah ñande alarba sappo jeenayyi lewru février no gondi nduto jeere witede jeere dabanani tawatede e nder Bamako opération o waɗi ko sanga waɗi tigui ko sara échangeur point échangeur piéton ɗum waɗi ko ɓe teɓima e nder opération noon ɓe mbawi nanggude sappo e goho sagata tawɓe tawta mbawi tigui teɓede hen ɓe tawama noon ɓe jogui faux médicament ji kewɗi no fewi wondude e doroko jonɗo no fewi tawama e juuɗe mabɓe e nder opération e kadi dadi ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbawi teɓade nogas e goho moto wondude tigui e tuufeje sappo tawi ko drogue wondude pistolet mo hinde revolver wondude e téléphone aji nayyi portable e gueɗe goɗɗe kewde no fewi ene teska noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti kadi e nder opération ɓe mbawi tettude kay million ngaji ɗi 2 millions 35 mille tawi ko franc CFA foof ko faux billet ɓe mbawi kadi tettude kene qime 1 million 750 mille tawi ko haalis moƴƴo on haalis noon keɓaɗo kay cagga e jeygu ko fati e oɗon drogue ɓe kolliri noon enquête o ne jokki ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Azimi Goïta horejo laamu sabbodugo leydi Mali o joddima aljuma hanki no gase goo lewru colte o joddima en audience e nulaɗo taw ko nulaɗo dariɗo mo Félix Tshisekedi horejo tigui république démocratique du Congo nulaɗo o noon ene wiye kanko envoyé spécial mo wiye tigui constant Mutamba Tungunga ko ministre d'état ko ministre de la justice mo leydi république démocratique du Congo o arani goto noon omo ardi kay o ardi toon noon koye ambassadeur joɗaniɗo leydi RD Congo tigui to RDC tawa ñiɓirde mum tawte tigui koto Dakar biteɗo Christophe Muzunga wonɗo kan e nder e jonde he kadi tawtora biteɗo Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali wawi tawtorede jonde ɗe en keɓani noon andude tigui holko wonno mujibu kay nguɗon jillu tawi kadi ko on nulaɗo koolaɗo ummorade kay toon to RDC Congo e nder Bamako ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ɗemgal Pulaar senummima to leydi so leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗena leydi Burkina Faso Mahamad Idrissa Déby itno ko kañum woni horejo transition walla horejo leydi Tchad omo tawe jillu makko kay gila ñalawma hanki omo tawe jillu makko gila aljuma hanki no gasi go février to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso ko nguɗo noon woni jillu makko arwaningo tawi ko jillu officiel kay o waɗi e nder Burkina Faso tugui kay o ara jappere laamu faade oɗo saaha joni aseeda hande o noon mawo tawtore cérémonie tawi koto sara nanɗo makko hono capitaine Ibrahima Traoré mabɓe tawtore cérémonie ko fati uddidogol 29e édition festival panafricain de cinéma et de télévision de Ouagadougou ko wiyete FESPACO ko kanko kadi kanko Mahamad Idrissa Déby horejo leydi Tchad kanko woni tigui invité woni koɗo teddugal invité d'honneur e oɗo festival nder festival he noon ma temedde ɗi e capantati e joyi filme tigui ma mbaw tigui ɗafodirde toon guel ɗon kawguel walla ndiɗon jeenari tawi ɗiɗon filme ji kala ɗi ummiri koye nder capanɗe 4 leyɗe tawateɓe e nder dongre Afrique festival o noon kono gasi ɗiɗi hande ha premier lewru mars ha goo woni tigui lewru mars tigui ko nden gasata FESPACO noon sosa ko guila hitande 1969 woni 1969
kala e nder duuɓi ɗiɗi eɗuma yubbine toon ha niftani tawi kadi ko filmeji kewɗi filmeji Afrique naɓe mbawa tigui wadde toon ko wiyete compétition men habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ma jabbo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey guila e lewru siilo ɓennuɗo ndu ene wayno toon to Mali ene wayno toon dey ko Total société Total o ko kañum dey ummi toon ñande talata toon 17 lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko groupe pétrolier taw ko mo leydi hono France o waɗi kañumne e haalande mum gummugol mum to Burkina Faso caggal de toon duuɓi 70 e nder tawkode ko dongre sahalien noon oɗo rosone oɗo saaha station mo service o ƴettiri ɗum toon de ko société goto taw ko leydi Burkina Faso ƴettiri ɗum e oɗo saaha nde tawno wonde koye yinde liggeyaji kañum jeeya toon to Conakry toon de ene wayno oɗo biyeten hon Abdoul Sako diftonoɗo toon guila ñande alarbare 19 lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi caggal kay ndeɓe ɓen kagguleji en gaari e galle makko diftimo ɗon e oɗon saaha noon gandano kadi haltuɓe kadi paanimo waɗino hono fayre e kala e nder kadi leydi ndi tawno wonde ko oɗo jeeya koye e ɓen yimɓe kadi taw ko dawriyankoɓe mawɓe kadi annuɓe laamu transition ngu o yitama noon kono noon amo fiya tan ha ɓandu ndu sokki e oɗo saaha kamɓe noon eɓe mbi wonde kadi ɓe goppirtano haala ka ma mbawa hono yettinde ɗum ɗo poti yettinde ɗum ɗoyete toon to Soudan banggue tawata ko worgo ene wayno ñande alkamisare nogas lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi expert en taw ko commission ɓen ko fate haqqe aade ɗum o loni ɗum noon to mbiɗon ni Soudan banggue worgo ɓe gasni toon taw kadi ko jillu mabɓe ɓe mbaɗano toon fodde honde balɗe 4 e nder leydi ndi ene wayi noon kamɓe ɓe mbawi kadi kuccite e jayde yankoɓe e wawde kay haalde wonde kay e ɓeɗo biyeteɗo hono Yasmine Sokka hono Barné Afako e wonde hono Carlos taw kadi ko Castre Sana Fernandez ɓeɗo taw kadi ko ɓen ko expert en kawade jeeya koye e ɗin ɗen terde guila kay kono ujunaje ɗiɗi e 10 jeegom ɗum noon ndunde ene wayno kadi leydi ndi kadi ene wayno dey kadi ƴettiti ha ɓaɗi haalande mum guila nogas ɗiɗi lewru taw kadi ko colte ujunaje ɗiɗi nogas nayyi jiwonde kadi ma ɓeydu fodde duuɓi ɗiɗi taw kadi e ɓen kadi jogguiɓe laamu sappordu ngu ɗum noon maɓe mbawa kay waɗoyde taw kadi ko élection ngaji mabɓe e nder lewru décembre ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum no noon ene wayno noon kadi nder hono leydi ndi kala ɗum no ɓe mbi tan wonde haqqe innama aade wonde kadi ɗon ene ŋakki ɗon e nder hono leydi ndi RDC Congo Michel taw kadi ko Rukunda ɓuuɗo andirede hono taw kadi ko Makanika ɗum no de o warama toon ñande 19 lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi e nder région taw kadi ko Minaɓe to banggue worgo Kivu kanko noon ko ancien colonel taw kadi komo armé ko to leydi Congo e ɗum no kadi kanko de ko expert kadi ko to Nation Unie to ɗum noon kamɓe noon ɓe mbi wonde noon kanko o jeeyano koye e ɓe amo jokkodiri e ɓen taw ko alliance taw kadi ko ɓen nodduteɓe taw ko fleuve Congo AFC ɗum noon kadi ko koye ɓeɗo M23 koye e nde ɗon kadi hen oɗon goomu jeeya ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e dogere men Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo to PK 7 ha to galle ceerno Boubacar Gaye to PK 7 ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Zeynil Abidine to PK 8 ha to galle ceerno Mamadou Ousmane Sall to legal premier nakcote ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Palestine puɗorɗen aseta hande o woni ñalawma cakkitiɗo walla mbiyen ñalawma jeeɗi ɓiwo kay ko fati e gostodiral kay hakkude ɗina otage uji tawi ko otage uji
Israel naɓe ɓillinoɓe kay oɗo saaha kala e juuɗe ɓen tawi ko witeɓe Hamas Palestine gostodiral noon ɓe gostodira kay ɓen prisonnier ji tawi ko prisonnier Palestine naɓe ɓiliɓe e juuɗe koninkoɓe leydi Israel aseta hande o Hamas ɗacciti otage uji jeegom Israel naɓe tawi ko dumbanoɓe e nder nokkuji tati woni e nder guure tati ɗe jiida ciirola ɓeɗon otage uji jeegom noon ɓe goppita ɓe gostodira kay ɗiɗo otage uji jeegom ɓe gostodira ñalawma hande o koye temedde jeegom e ɗiɗo prisonnier tawi ko Palestine naɓe otage uji jeegom noon hen ɗiɗo goppita koto nokku biteɗo Raha noon tawe to banggue worgo bande de Gaza tato noon goppita koto camp réfugié ji mo Nursera e nder hakkude Gaza batto jeego ɓiwo noon on woppi biyeteɗo omo wiye Hissam Al Saray on yara koye duuɓi capanɗe tati e jeegom on ko nokku goɗɗo wo dumbano kañumne woppitama ha joni habaruji men jolam jaɓɓeri koto dowlaji tedduɗi Amérique paɗena Donald Trump hoorejo dowlaji tedduɗi Amérique holliri tigui wonde kay ɓoyata ma o ittu o wayla kay gonnoɗo wayla kay chef d'état major armée américaine ko militaire noon ɓurɗo towde martaba kay e nder armée dowlaji denɓe Amérique kala omo wiye général Charles Brown général Balogun ko kanko Donald Trump noon nomnomo kay guila silsili mandat makko gadano kay ko kanko nomno oɗon kay e oɗon poste wonde chef d'état major général des armées mo dowlaji tentuɗi Amérique ko kanko kadi kanko biteɗo Charles Brown noon kanko laatino premier afro américain woni Amérique naji taw lasli mum ko Afrique nomede kay e oɗon poste wonde chef d'état major o ɗamini lomtindemo noon e oɗo saaha joni ko biteɗo Dan Ken noon ko pilote qualifié kadi ko expert mawɗo en sécurité nationale ko kañum tigui ɗamini ko ɓoyata waɗede tigui chef d'état major des armées mo dowlaji tedduɗi Amérique ko Donald Trump ɓayini ɗum noon tawi kadi o ɓayi ɗum koye hello makko weeyo woni réseaux sociaux makko ko hen ɓayini kanko Donald Trump noon teska ko neɗɗo jiɗɗo réseaux sociaux no fewi gueɗe makko kewɗe ko hen o heewi ɓayinde koto dowlaji tedduɗi walla mbiyen koto leydi Israël paɗena Benyamin Netanyahu ko gardiɗo leydi Israël aljuma hanki o waɗino visite makko woni jillo makko to camp tawi ko camp réfugié to Tula Harem en tawe to rewo Cisjordanie occupé to armée Israël kay woni kay e larowade toon waɗa gueɗe kamtinide kene wona joni yontere o yamiri kadi koni koɓɓe ne jokkata kay wadde opération ngaji mumen ne jokkata kay guerre e nder ndeɗon fanle ɗum noon kay ko caggal nde bis tawi ko bis Israël naɓe waɗano toon attaqué tawi ko Cisjordanie naɓe kañumen attaque no oɗon bis hooli tigui wonde opération ngaji ɗi koko jokkata haɓade kay ɓen waɗoɓe kala saaha janguji mumen e koninkoɓe walla e ɓesguji leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosojo ko miñumen Seydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saran Dogo ketke malaki jaam yo jaam Allah jogo on